jam woni e moɗon musidɓe fulɓe hettotoɓe radio kabaruji ketto kadi radio tabital pulaku Guinée Bissau nde wonno oɗo waktu ɗo ko ɗi radioji ɗiɗi men cinnodiri musidɓe tedduɓe onon gandi ko hande wonno ñalowma piilegol leefi wonande terɗe tabital pulaku Portugal tawi waɗa noon ko ɗo ɗo Lisboa e nokku gandiraɗo Bombeiros ɗo noon ɗo Queluz Belas tawtorama noon terɗe kewɗe gila e représentante Camara municipal Sintra ha e ardiɓe association ngaji ɓiɓɓe Guinée Bissau ko honnonne kadi no nanirɗon ni ko Boubacar Diamanka nalanke fulɓe nalanke pulaku mo Guinée Bissau ko kañum tigui woni ko yaaduno hen dande muɗum e siftinde yimɓe ko wiyete pinal mumen e fina tawa mumen mbiɗen ko haybi ɗum woni ko fati e pulagu musidɓe tedduɓe ko ɓuuri labtude hen ko tawtorede Sharifou Ñamajo mo ganduɗa ko kañum wonno ɗum woni ko kañum wonno gardiɗo leydi Guinée Bissau hono présidente de Guinée Bissau e waktu jawtugol hono jawtingol no gandirɗen ɗum e waktu transition waɗi fayida no feewi yimɓeɓe notima noon kadi pulagu ngu labti ɗon gila e rewɓe ha e worɓe e to banggal commission to eɓe keewi kono gadiruɗen tan eɗen gandi hono Salif Diawo koye commission he tawano commission organisateur docteur Dieynabou Balde koye commission organisateur Makilu koye Diamanka koye commission organisateur walla mbiyen ni ko kanko tigi adi wadde hen konngol makko ɗum noon musidɓe tedduɓe mawon keɗoɗo docteur Abdoulaye Kalifou Balde mawon keɗo moɗo jiwon kadi mbeelu makko tawi ko docteur Dieynabou Balde ɗo microphone radio kabaruji woni ko waɗatamo interviste hono jokkodiral mawon ketto ɗum musidɓe tedduɓe e himme makko nde wonno kanko docteur Abdoulaye Balde ko kanko waɗa gardiɗo tabital pulaku Portugal e himme makko e hufodirde e dennagal tabita pular taweteɗe e aduna o guila e Europe ha Afrique tenti noon tabital pulaku Guinée Bissau ngal o jaɓɓi o huufi o wi so Allah haajima o jokkodir e meɗen o yettini o salmini ni hono gardiɗo meɗen Alhaji Mamadou Samba Kande o rutti noon kadi o aadi kadi ma kufodiral labtugal won hakkudeji kala ɓiɓɓe wiyoɓe wimi mbimi e mbimami musidɓe tedduɓe ko musidɗo moɗon Cheikh Oumar Sall ɗo ɗo radio kabaruji min gaccida on joni e docteur Dieynabou Balde Kande haw wawa jokkodirde docteur Abdoulaye Balde ɗo hande docteur Abdoulaye Balde ɗum noon liggoɗo ɗum mbasata meɗen Guinée Bissau Portugal ɗo e hanko garɗen ɗo ko haaju woni settinagol tabital pulaku Portugal Lisboa ɗo e ko hanko kadi posti ko wiire posti ko hanko settinora e ndeɗo jonde ɗum noon ko makko woni hoorejo tabital pulaku Portugal e woni hanko ɗumen ganduɗo ko yiɗi ko mbiɗum fano salminde docteur Abdoulaye Balde mbiyen mbo en jaarimo en jaari Allah e dow ligge makko e darnagol makko fulɓe ɗum noon landagol mo ɗo ko ɗum woni miijo makko woni dow oɗo
tabtal pulago Portugal. Bismillah, docteur Dieynaba Balde Kande musidɗo am giɗo leñol mino salminama mino juurama mino salmina kadi Seck Oumar Sall directeur radio kabaruji radio meɗen radio Bimi Bimami e Bimi onon fof mo kala inde muɗum e yettode muɗum salminama mino andi ko radio joguiɗo fréquence mawɗo Portugal Guinée Bissau Sénégal Mauritanie e leyɗe no foti hetto o radio onon fof mino weltani on mino salmina on goto ɓe inde mum e yettode mum han ko docteur Dieynaba landi kam ko ɗum woni komin mbira eɗen e portugais ko ɗum woni empossamento ga ley empossamento woni wondema atu publique suleni ko watta confirme wondema organe sociage woni komɓe yeesoɓe tabital pulako Portugal hollirama dental maɓɓe ɓe jaaɓi ɓe mbaɗi sumi compromise wondema ɓe gona yeeso tabital pulako namrugol likke tabital pulako Portugal yeeso ko ɗum min mbaɗi ɗo han minen min noddi communidade meɗen o fayda yimɓe ɓuuri 50 tawano ɗo han ɗo hoɓartelde mo mbayro tikelusi belas ɓe luɓi men o espace ɗo ɗo Lisboa min mbaɗi o tomade di posi o tomade di posi ko atti muɗum ko wiide ko linguage juridique ɗum woni constitution association o ñande sappo e jeetati lewru marsu 2018 ɗum woni juma ɓeɗiɗo o min mbawi Allah faami min mbaɗi constitution formale de association ɗum woni windugol association o gader ordinamento juridico português woni wondema gader Portugal waɗi reconheci waɗi attribué numéro de so collectiva numéro de segurança social association tabital pulako Portugal fi hoko ɓay kala association gonɗo e leydi ko ɓe jogo formalidade woni on tuma si tawi wondema minen mbaɗa parcerie e gouvernement minen mbaɗa parcerie organe kala organe e kala ONG liggoroɗo e nder ndi leydi min mbawa ɓe wadde présente min mbawa ɓe hollude carte amen o ɓe ganda tigui minen minen jogui minen mbaɗa reconheci ha joni ko arsi ɗo komin Dieynaba Balde journaliste moɗon mo tabtal pulago Guinée Bissau ɗum noon hankkala settinorama ɗo e tabtal pulago Portugal e wonnono ɗo ko waynagol yimɓeɓe haala ko tawanoɓe ngal ɗo dental han e oɗo encontre mo biren tawano ex-présidente Guinée Bissau ɗum noon tawano vereador mo Camara Sintra ɗum woni mawɓe hooreɓe Portugal o liggoroɓe ga ari e migration ga ari e politique social piimo tawano ɗo han harmo settinorade e ngal ɗo dental baɗangal han ɗo ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko min palno hollude ko non minen gon ɗo min certinori kala tabtal pulago Guinée Bissau woni tabtal pulago Portugal waɗa jokkodiral e muɗum ɗum noon ko ɗum ɗo wonno ko min palno hollude ɗo ko mine wondiri e docteur Abdoulaye Balde makko woni hoorejo tabtal pulago Portugal ɗum noon min mbiyimo minen gondi e makko e ɗeɗo ligguey eɗen mbiya noon wiya Allah wallu en ligguey ɗe yaara yesso ko darani ɗen ko fi leñol meɗen ko fi leydi meɗen e ɗum noon kala fi yimɓe meɗen a jarama docteur Abdoulaye Balde ko waɗanno jokkodiral ngal noon komi Dieynaba Balde journaliste moɗon mo radio kabaruji woddande ɗo ɗon e tegriku meɗen Ousmane Balde on jarama bisimilla on jarama mi salmini on mino lando ko jaam tun gonɗon mo kala inde muɗum e yettode muɗum mino salmina kala tabital pulako Guinée Bissau mino salmina